jam ñalle mon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe jam hiire mon jam waale mon e dendagal nde ketton nde ɗo henne dande mo kala e mon salminama inde mum e yettode mum ñaganama Allah balɗe juutɗe e battane moƴƴene ƴelito e terde men musidɓe tedduɓe hettiɓe jogorɓe hettade ngol ɗo sawtuwol on ñagama yafuya no feewi so tawi won cagge caɗele e perguitte gonɗe e nder hen ko wasiya tan e waaju faade tigi tigi e renndo ngo tawi kadi gonɗon rendo min hooram ni ko hen jeyami kadi e gonɗon rendo kadi wona mboɗo ɓuri kadi wawde haalde saabu yimɓe hewɓe kalti nde wonno jomiraɗo joom baɗe e bawde wonko haali e siftinde nde wonno siftinde ko hunde naftore julɓe wadde noon ciftodiren e koye men hande o bandiraɓe tedduɓe hettiɓe eɗen gandi ko wiyete ko mataw ko dogge waɗi to faye wodani yimɓe gani e oɗo saaha joni goto kala nana ganduɗa hormaɗa haɓɓi sawdu muɗum hakkille muɗum woni koye ɗanngal yimɓe hewɓe ina ɗanno taw ganduɗa hom to ɗannotoɗo wonko goppiɗo mumen ɗo taw ko gueɗal baɗgal fayida won janguɓe jangde ha keeɓi gandal won jogiiɓe gollorɗe taw kadi ina mbawi suurade e nder hen kono noon ko wiyete ko wela ɗemgel sañjata wela teppel ko ɗum saabi e hande o hay sinno won ɗanniyankoɓe wonɓe caggal leydi won konguɗiɗi kaalata won ganduɗa hormaɗa jiyanɗe ɗe jiyaton e mumen paamon hande o walla paamen hande o laddeji ɗi ko wiyete ganduɗa homaɗa Europe ko wiyete Amérique ko wiyete Asie ko wiyete Océanie ko mbiyen duuɗe joyɗe kanje fof e kuuɓal hande o ko wiyete ɗanngal ko gasi e majje ha laaɓi yaaɓe hen ɓe kay ko ina ñaltindo tan kono bandiraɓe tedduɓe hettiɓe so wonti eɗen kaala gonga Allah ina seedi wonɓe hande e nder ɗeɗo hen leyɗele Europe fodde ko jiiɗen taw ina jogii tampere mawde nde ganduɗa taw wonɓe to hene to meɗen to samme o ñamate to taw ɓuri ɗumen ganduɗa homaɗa kisal e ndenka ɓuri ɗumen ganduɗa homaɗa nemade ko waɗi noon ko wonɓe toon heddiɓe to meɗen ɓe ina jaɓi ganduɗa horma wonde toon ina dillina sababu ina guuri gurdam moƴƴam kala kam gurdam ne wawi sifrade ina wondi e sutura tawa ga hennene jomum ina ɗamine ina yakore taw ko caɗele mawɗe ganduɗa homaɗa o jogui hande o wonmo ganduɗa hande so tawi o heeɓi biye makko tan o wiyata komo hoota taw hay ɗum ɗon ko caɗele makko tampere mawde ina heewi ɗum foof noon e waade noon ko gonga eɗen gandi ko ɗannate ko ɗannante ko koye laddeji he gonga ina yiile hen saha ne yiite hen saha ne wasi yiitede en calaki ɗum ɗon nde wonno hay nelaɗo mo jame kisal goni e dow mum mo ganduɗa haaldata belaɗe fittano mum o wi ko ɗanngal ko taƴre e nder lebte so tawi ɗanngal noon woni taƴre e nder lebte wiide mbeɗa ɗanno tawa mi leftata ko wona hunde wemde kono bandiraɓe eɗen gandi kadi konngol gotol pulaar ne wiya enen ganduɗa hormaɗa fulɓe e wotoya maaya haɗata en yaade ko wotoya a dañata haɗanma yaade wadde noon en paami hande o ko wotoya maaya wotoya kadi a dañata ayi ɗe geɗe ɗiɗi fof kawri tawde noon wotoya maya hattama yaade wotoya a dañata ina taga ɗum kam ina haɗma yaade mayde nde mbaɗa ɗum segene beele dañal ngal keɓa ɗum ko gonga ko heewi e dañal ko ɗesi mayde heɓata ɗum kono hande o mbar kam ganduɗa hormaɗa en jiyani mbar en keɓani e meɗen walla ni ko en heɓɓe ko ɓuri mayde ko ɓuri hewde eko heeɓi ko wadde hande o mbiyen ko wotoya maaya kono kadi wotoya a dañata ɗeɗo ɗanle koyera nde tampere hamnide yurminide hande o kala jiiɗo ganduɗa homar ko woni libi ko ɗum koko filma tan ina yeeɓe ko woni libi ko koko filma sa yeeɓi ɗum ɗon a daari ganduɗa homar ɓeɗo henne sagataɓe heccuɓe
fotɓe daranade galleji men heɓɓitade ganduɗa hoto maɗa guuraji galleji men sa yi ɗum ɗo hande hayso gongol ma wonno ko teppere a wayat ɗum de bandiraɓe koko filma koko hollira koko wiyete ko communication ko kabaruji ɗi hande cari caaki kala ko kewi e nder aduna he hollire kono noon wonko holliraka yiyaka e nder guite meɗen nanaka e nder noppi men taw ɓuuri bonde e ko holla toon ko ɗum ko e nder laddeji he woni jomum arsata meɗen to ina ñanto ina waɗa wone gueɗe tawa enen foof eɗen jenana wonande ɓe wondigaɓe ga henne ko caɗele mawɗe o wonno e dow muɗum ɗum noon eɗen gandi ɗanle ɗe ko ɗanle kamneɗe hande o haysa ɗannima to banggue kayitaji mbeɓani nden wiyeteno ko beele o dañani kayitaji beele o dañani kayitaji ko ɗum tagui mo ɓoy toon hande o goo hebde kayitaji ko caɗele mawɗe ɗiɗi keɓa kayitaji noon ka hebde golle ko caɗele mawɗe tati gandanɗa homaɗa keɓa golle noon ka wurde hen no jiɗɗa ni ko caɗele mawɗe caɗele foof nana e nder ɗon ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe hettiɓe ɗanniɓe ɓe hande so tawi kaali wonde caɗele gonɗe e nder ɗanngal ɗe sibu Allah onon ɓe ɗannaki ɓe nana paame kono noon jaabuji kewɗi nana e nder hen ɗin ɗon jaabuji jomumen mbiyata ko wonde onon oɗon mbiya ladde welani ko haɗi on artude onon de oɗon toon oɗon pewri gueɗe moɗon ko gonga wallahi wonɓe gueɗe mumen peewi kono kadi wonɓe gueɗe mumen peewani caɗele nan hen ɗum ɗon ɗanniyankoɓe foof ina gandi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe mbatten hakkillaji ko joguiɗen to meɗen to mbatten hakkillaji e guese men mbatten hakkillaji e jeeyuji men mbatten hakkillaji e jeeyguji men en jii hay likkiɗɓe bitikaji mumen ha laaɓi cer a gandanɗa homo mbatti pasuji ɗanni on jii ɓeɗo hennene loŋiɓe libi wiyeteɓe nodde koreji moɗon so tawi gandanɗa on jooɓi kalisaji jalton ɓen ɗon ɗin ɗon koreji noddeteɗi so tawi ɓen ɗon ɓe limɗen ɗo henne ɓe tampuɓe tampere mawde hande o nana ga henne ngala ko ñaami ngala ko jari ngala ko leeli so tawi ko ɓen ɗon nodduɗa sa noddi goto e ɓeɗo jogorɗa ko jokkiddeɓe sa gan nodduɗaɓe de anne kadi jogorɗa ko jokkitade ar gandanɗa mo notaka o nde wonno hay sinno ganduɗa a noddi a notetake sababude mo noddata o ala ko cohluɗa ko kankone kadi gandanɗa hoore maɗa an nodduɗo o omo andi caɗele joguiɗa caɗele makko ɗega e caɗele ma an ɓiliɗotode so tawi kañum fof soɗe ndenti so ndenaki onon fof ko on jokkittoɓe bandiraɓe tedduɓe hettiɓe mbatten hakkillaji no feewi tinnoɗen hayso eɗen ɗanno ƴeewen wadde ɗanle dewɗe lawol hay sinno a rewata e ɗanngal duuɓi hande Allah newni pop jaha yaadu moƴƴuru yaadu fewndu jaha dillunoya sababu ɓuuri gandanɗa hoore maɗa yaade e ɗeɗo henne ɗanle yaade to banggue laaɗe yaade to banggue ɓeɗo jaara koyɗe ɓeɗo no maaye gandanɗa hoore maɗa e sahara ladde Allah e jeerede caɗele gonɗe e nder hen ɗe ɓe hen piye hen piile musɗe piile cattuɗe hay sinno gandanɗa homaɗa Allah walliɓe gandanɗa homaɗa ɓe naati Europe walla ɓe naati Amérique hayso gandanɗa homaɗa Allah udditiɓe juddeɓe belɗe wonna ko weeɓi no feewi nde wonno caɗele ɗeɓe keeɓi ɗe rafiji ɗiɓe keeɓi ɗi piile ɗeɓe keeɓi ɗe tampere ndeɓe keeɓi nde nden tampere wonto heɓintoɓe hankkadi ɗum ɗon ganda wooda ko ayɗini e gurdameje mabɓe ɗum noon neɗɗo yo reeno gandanɗa homaɗa dañde jawdi tawa ndiɗo henne jawdi dañata ko jawdi renoɓe walla ganduɗa ko jawdi kalkorima ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe tinnoɗen neɗɗo yo dillin sababu no wurdi kono noon woto dillin sababu no mayirɗa hande o en jii gandanɗa homaɗa ɗeɗo caɗele gonɗe libi ko ɗeɗo de pilma ko ɗeɗo de kollira kono noon won gandanɗa homaɗa joguiɓe caɗele ko mbimi ko mbeɗa yenana ɗum teɓe jogui hen gandanɗa homaɗa gandal te ko kalanmi ko kadi waɓe no am foof ina gandi ko kalanmi ɗo ko ina woodi ɗum noon bandiraɓe mbatten hakkillaji no feewi tinnoɗen enen ɗanniyankoɓeɓe kaalanen wonɓe toon ɓe no ga henne woniri kamɓe kayne wonɓe toon ɓe yoɓe tinno ɓe nana ɓe paama ɗum ɓe mbawa tigui rigui famodirde men taw wona ɓe gane mbiya wonde he so dañino garɗo garde he gaare ga henne golle he
tawa aɗa yenana ɗo ɗo gonɗa gona e galle goto tawa yimɓe sappo ganduɗa yimɓe nogas nan e nder galle he tawa ko goto liggoto hen ko heddi ko fof koko leeli eɗen gandi ɗe caɗele nan ɗo tampere wonɗo nde kaari de ganduɗa kaari kam ko kaari kam guila o ɗanni ha joni ganduɗa homaɗa kanko de o windata kanko de o neldata o acci ga joom suudu makko nan ɗo jinnaɓe makko nan ɗo hene torka elle wona Europe woni ne wiye noon elle wona Europe woni aha kay ko Europe woni beele Europe gonɗo ga hen beele Europe o so tawi ganduɗa woni Europe tan Allah aldinima beele sa woni Amérique tan ganduɗa homaɗa aldi ala wona noon mi rokkon ɗo yeru goto dokkanmi on ilam ili cali kewi ilam yalti en jeehi jabboyde no gesam ba ilirani ko no gesama ba ilira no jabbirɗani ko noon jabbirmi no ndemirɗani ko noon ndemirmi no ndenirɗani ko noon ndenirmi kono noon e pudgol he gesa ma ba fuɗa ha yooɗa min gesa mbaɗa cacor waɗaɗa hene basalil ɗa basalil ɗum ɗon e waɗa on jii coñal ara coña ha heewa min ganduɗa homata taw ko dañmi ko ala no wayi walla ni ñamon ñama gesa ma ha laaɓa han ha herto gesa ma taw an ene moƴƴi ne wayno jaam tede a ɓurani min ganduɗa hoore maɗa remde a jolani walo a adakimi jolde walo a adakimi remde a adakimi rende a ɓuranimi cagatagal ngal mbaɗɗa e gesa ma ba ko ngal cagatagal mbanmi e gesam ilam ilɗam e gesam ba ko ɗum ɗam ilam ile e gesa ma ha kono noon en jii e bato gesa moƴƴa baga gesa mbasa moƴƴude ko ni henne Allah waɗata ko ni henne Allah waɗirta wadde noon gonɓe e laddeji ɓene ko ni henne cifori ɓe henne galɗi ɓe hen ganduɗa ko wasɓe kono noon ɗum fof noon goram e musde e hamnade ko yaade naata e nder nde ɗo hen jeerede tampere jomum heɓata hen faggo hen rafiji ganduɗa hormat ɗiɗo rafiji keddoto e muɗum e ha jibina ɗum kadi ganduɗa homata kadi e hono raaɓo ɗum foof ganduɗa homata e nder hen ƴetta rafi caggal leydi e caɗele keɓɗa ɗe ñamɗa ko ñamelele moƴƴani e jarɗa ko jarameje ɗe moƴƴani ƴetta hen rafiji ɗin ɗon rafiji Allah artirma janggo e jaam gonda e joom suudu maɗa jibina ɓesgu ɗum foof kadi ganda wooda kadi ko doni e rafi maɗa taw ala ko saabi ɗum so wona caɗele ɗe kemnoɗa ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe kala e men joguiɗo gollal to meɗen to yo tellin hen barke onon ne ɗanniyankoɓe enen ɗanniyankoɓe kala e goto e men mo Allah alɗini yo tinno o walla bandi ko gonɗo to meɗen to yo tinno so utani ko bitigel so taabel yo worko wal ɗum sine wawi goto wi jangguinde neɗɗo ganduɗa no awrete ɓuuri hokku ɗum liɗɗi ñande kala wonɓe toon ɓe so tawi wonko joguiɗen yo worko balliɗen ɓe mbawa dillina sababu ononne kadi dillinoɓe sababu nunɗe kadi e nder gollal he mbawon dañde hen ko barkini bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe hettiɓe ko yiyande tan ko ɓeydude ganduɗa homata ko bandiraɓe hewɓe kaali ko ɗum ne kadi ko yiyandam hen ko musidɗo moɗon guiɗo moon Abdoul Wahabou Kane mo Agnam yeroyaɓe ko ɗo e wuuro Modena gonɗen e nder leydi Italie en cammini dendagal bandiraɓe e kala e kuuɓal en ñaganimaɓe Allah balɗe juutɗe e battane moƴƴe yo Allah hokku en jaam yo Allah addan en sutura yo Allah addan en ganduɗa homat ndunguji moƴƴi barkinɗi addan en ilameje moƴƴe barkinɗe mbawen dillinde sababu to ndema to ngawa to gaynaka e dendagal fitiram gollagal Allah waɗana hen e barke mi jahi rasulullahi taw en jahani laddeji en piyaka en pettaka en duñaka en mbaɗaka maccuɓe eɗen jeeye no jawdi jeyirte e darani taw ganduɗa hoore maɗa caméraji ina pilma jinnaɓe men jee en suddiɓe men jee en ɓiɓɓe men jee en kala men yiyen yo Allah dandu en hen yo Allah hokku en wurde e sutura ma en e sutura e surare on jettama on jarama on ñagama yafuya